annellement de Nangouma et Nauma Hanjorada, la chaise de la commune de Barkin, voilà notre mère, notre chère mère, et nous allons voir tout. Alhamdulillah Rabbil Alamin, et yettude kadi wondibe amen be, yettude wandiraabe rewbe, mi soyni mo do, mi yidano indu inde mudum e bartu, me mi welti Hadirat Suad Adam Sai Sangouran. E nenam tukki wala gorgalam. Alhamdulillah min jetti Allah e nelaade mudum. Min ji aussi darnde bebe han hanke ko binte en Thiaffi Samba yereel en goni les guerrières derrière Ousmane Samba Dallal, kono hanke rewbe amen be goni les dames derrière Ousmane Samba Dallal. Ka mabbe ngari ka mabbe doftanma ha jodo ay min ɗum noon Ousmane Samba Dallal heɓi dongalde yettiɓe ɗe ɓe rewɓe yontaɓe hedde ɗo wotoɓe tuund wotoɓe ɗomɓe wotoɓe key woto juuɗe mabɓe mbaɗɗe gowle yoɓe nangarani min ko noon mbi yoɓe nangarani yo Allah wallu en enen foof mi artude tan e haalanteɓe ko woni sambere wonno koɓe mbiyata ko mouvement sambere ina wawi tawa goto e mon foof omo andi sambere ina wawi tawa hene waɗiɓe gandano sambere kono sambere kam hayso tawi neɗɗo anda ɗum nani ñam golluji ɗi Allah hene seedi ñam golluji ɗi keewi ndemataɗe ɗum noon ala ka immini ɗum ala ka woni han darde mum ala ko woni yidde muɗum so wona goto foof no finirta ni e galle mum e yidde ɓankare mum e leyol ngol e yidde ɓankare mum e hoore mum e sutura ɓesgu mum goto e men foof ko ɗum dooto somba lelo sambere noon guru weddude jogui homba en taƴan ɓen taƴen yo Allah wallu ɗum wadde e yahdiɓe muɗum ɓe miɗo soyno mon grand frère Hammadi Niaka mi biyanmi le responsable walla mbiya ɗum lami du ministre walla mbiya ɗum le plus proche du ministre Samba Diouf ka yo Allah ɓoyno hakkude men Samba Diouf en gonga gonga hakkude men Samba Diouf en yo Allah ɓoyno ede Allah hine seedi ko gonga ɓola woni hakkude men Samba Diouf en ko gonga asi woni hakkude maɗana ɓeɗo liggo dirta ɗum noon yo Allah wallu en ya barke rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ko yiɗɗen ko ɗum laato mon cher frère Ali Boy mi yettima mi salminima mi juurimam hene heewi ɗo yimɓe jooɗoto Ali tawa kono Ali so fellati darimo e battu tan hanti ɓe mbiyata ko ɓoggol ngol taƴi par ce que hanti o suusi ɗum noon Ali mi salminima min juurimam miɗen laara jamma ko Allah waɗi han en